jam ñalle mon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe on calminama on juurama mi salmini kalto ɓiɗɗo pullo wawi wonde e dunde baba adam he salminama o ko Ramat Sow debbo mo Eron mi salmini bandiraɓe foof hande noon eɗen jogui ɗo en koɗo men mawɗo e gorko pullo jontaɗo ɗum noon safari ara calmodira e bandiraɓe. Jam hire mon bandiraɓe dennangal ɓiɓɓe fulɓe kala to goni mi salmini goto fof inde mum e yettode mum ɗo woni ɗo ko Samba to Goudiri e Samba Maysa Dinne Maysa Bobudinko Ibrahima Souleymani ka cokor joji Coulibaly Fatama Coulibaly ɓe goni ɓiɓɓe woldanko men mi salmini goto fof inde mum e yettode mum kala to mbawɗon wonirde e aduna e jarama. Eyi ɗum noon bandiraɓe waɗi fayida no fewi Samba min calmitimama min mbima kadi bisimilla ma ɗo e Tengade Pro ɗo e Tengade Pro noon kala nanɗo Tengade Pro ene andi ko jewte belde badde fayida toujours mbatte ɗo hen ɗum noon bisimilla ma e Tengade Pro. mi wima mbani mi yi golle moon yooɗi fewi waɗi sooɓo yoɓo waɗi raba ɗayɗay vraiment ne yooɗi ne fewi ene yuɓɓi eyi so ɗum ɗon foof yawti noon Samba hande wonno garangal ma ɗo ko yidde namdadema wonde enen fulɓe nden no mbaɗannoɗen enen fulɓe nden saabu nden eɗen jiyanno joni kam haysen woodi woni ussi nden noon aɗa yiyanno taw ko cukalel pullo tan so jibinama tan to jibinaɗo wona jinnaɗo mum debbo walla jinnaɗo mum gorko ara wi min de mi haɓɓini hen ɓiyam tekkere cukalel ngel noon mawna ha jogo hedde duuɓi 9 en walla duuɓi 10 en wiya wadde kurtungu yo waɗe ɗum holno jiiruɗa ɗum? eyyi namdal ma yooɗi fewi bandiraɗo debbo e comme wasde famodirde tan yimɓe hewɓe ene micco oɗon banggue ko banggue négatif o kono wona négatif ko positif woni hollum mi hokkuma yeru nden mawɓe men so tawi ɓe keeɓi ɓinguel ɓe daranno koye nder leñol holngol leñol ɓuuri abde holngol leñol ɓuuri moƴƴude holngol leñol ɓuuri daranade e nder leñol mum ɓe daara ɓinguel mabɓe ɓe mbiya oha mi haɓɓini ɓinguelam hen tekkel ko walla ko wayno noon so yi ha ɓiɗɗo heeɓi woni duuɓi sappo e ko fawi duuɓi 15 duuɓi 17 duuɓi 18 ala kono noon nden enen mbattan duuɓi en pattani ha jettoɗen duuɓi 17 ala hayso duuɓi enen nden ko duuɓi sappo walla 12 desirante ɓiɓɓe men desirteno mi jaɓani paano heewi usmu seeɗa duuɓi sappo kam famdi ha ɓurti ala nden eɗen mbaɗanno ɗum eɗen mbaɗanno ɗum nden mi jaɓani so tawi mi hokkima yeru nden ɓe ɓamano ɓinguel ngel ɓe nawa ɗum galle Youssou Ba ko ɓiyum foti resde ɓiyam mi ɓama ɓinguelam mi haɓɓana hen tekkel Youssou mi nawa ɗum toon ɓinguel ngel ko yahanno hollum waɗanno galle Youssou en ko ɗum woni namdal ngal hollumo waɗanno galle o yahani hurtoyade ko kurtiɗo tan Samba ko kurtiɗo tan argay saabu tagi en wiide ko kurtiɗo an a wi ɓinguel Youssou haɓanama tekkel ɓinguel Youssou ittama galle muɗumen nawama galle Djiby en hurtoyima toon so hurti ittama galle Youssou en nawama galle Djiby en ko hurtoyi aɗa andi kam joni enen hay goto ɓiɗɗo ɗum ko nden wonno joni so jomum hurtima toon wiye e yo wonde isra mumen joni ɗum natti joni jimmi ko namdoɗa kam so tawi ɓiɗɗo yeehi toon ko hollum waɗa toon mi haala makko hollum waɗa toon gaccen ñawde ken ganda par ce que ay occidentaux ɓe gari tubakoɓe gari gaddani en culture mabɓe ɓe gaddini en diine hay tuba goraɗinani culture ko enen tan jiiɗi wiide gueɗe kewɗe nen ɗon ko enen en gabbitima tubakoɓe en gacci culture men en gacci leñol meɗen il faut gabbito toon ko gonɗen ko mbaɗen jeƴƴita ɗon ko gonɗen ko mbawen andude ko hollum gonɗen ɗiɗon sahaji ɓennuɗoɗi nden so tawi ɓami neɗɗo mi nawi ɗum ɓinguelam mi nawi ɗum galle Youssou en nawnimin toon ɓinguelam ko wawa janggude o wawa defir ala ɗum wona gonga o wawa duggoyde o anda holno wawata waɗirde comportement woni comportement holno wawirta joɗirade e mawɓe holno o wawi o nehoɗal o jogo leydi moƴƴiri ko ɗum mbaɗiranno nden ko waɗi won hen so jaltide deedi sahaji ni ga jomum haalande ladde so funne jibinde mayo hen aduna kay mo gonɗen o tato cippirta kono ɗiɗo no mbawi goto
neɗɗo kay so tawi en yeehi toon jumre no wawi wonde fof ala ko moƴƴi aduna an wondi a ñaguima ham ɓiyam yo ar hurti o mbiɗa addane ɓiɗɗo hurtiyade ko pour wonde esum pour esum wawa negdi ɗum e nedi mum madde so tawi ɗum ɗon itti ɓiɗɗo galle to hurtiyimo kono so yeehi leldata ko joom galle muɗum gati ko cukalel wondata koye esumen mi jaɓi ko tagui wadde so joomum yaltidi hen saahaji joomum yaltide wona hen reedu ko waɗi wadde esiraɗo wawa nangudemo comme no nanguiri ɓi o ni o wawa jangguindemo gueɗe galle ɗe o wasa wonde reedu ɓiɗɗo no wawi ɓamde reedu ni to wona e nder galle o ɓamna reedu ɗum kadi no wawi wonde kono noon ala wadde ko ittimo galle bama ko tagui esiraɗo wadde nanggani il faut gandene culture meɗen kala ko jiiɗa e aduna kala ko bonna bonat kala ko bonna bonat so tawi tubakoɓe gaddini en culture kesso enen onon on jiiɗi yaltude leñol oɗon jaaha oɗon natte ko tubakoɓe min ala ko mbawmi e moɗon eyyi min kam gandumi so yiiɗi yo addanen bone so yiiɗi so min kam gandumi tan culture meɗon o ala ko ɓuuri mo darjude ala ko ɓuuri mo jogade mana ala ko ɓuuri mo yarude yesso so tawi en jaaɓi enen ɓiɓe fulɓe eɗen poti darade daratɗen culture men nawren culture men yesso so tawi min mi heeɓi ɓinguelam kala jiɗɗo ɓinguelam ene waya ɓuuɗen tekkel so yonti ɓiyam so yonti hay so tawi ko duuɓi 15 jogui hay so tawi heɓani 18 ans miɗo wawi ɓamde mi nawmo galle oɗon suko gorko walla sehlamo walla bawɗo fof ɗum ko majjere mawde se mbiyam ni tan mbiyen wonde tubakoɓe ƴetti culture muɗumen mbaɗe nder koye men tubakoɓe ko goni ko ɗum woni lawol enen ko safalɓe guiɗi addane en bone kamɓe guiɗi wadde colonisé ko ɗum lawol an holno cukalel hurtirto ne yaade duuɓi 14 holno cukalel hurtirto ɗum ni ko negdini holno cukalel hurtirto taw ne yaade duuɓi 14 fulɓe nden wona hurtugol ɓe wadde ko waɗi noon joomum ne jibina ɓayde hurtiyaki ko waɗi no joomum ne jibina hono no mbirunmami nani cukalel ne wawi aɗa wawi addude galle amen ɓinguel ma ene haɓɓana tikkel ko wayno noon kono so nananani kam walla ko wayno noon ne yalta ne waɗa ko weela ala to mbawmi hen ene wawi hay redde caggal galle to wona e galle joni wona mbiɗa woto ɓame ɗum argay tan gargay kalden pamodire woto ɓame ɗum ɓamon ɗum gaddon ɗon mbiyon ko culture meɗen enen eɗen porsa ko wayno dewgal wona noon yaari woto tourné hakkillaji yimɓeɓe par ce que so tawi on kaliri ni dendagal duune bama adama darawɓe ɓe e yiyoɓe ɓe cikkata culture men koko moƴƴani ɓe cikkata enen gonɗen koye forsude dewle ɓe cikkata ko mbatten ko moƴƴani e nder hen ɓe jaaha ɓe jawo culture meɗen wona sikkude ko moƴƴani mbatten ko moƴƴani par ce que onon cikki comme no neɗɗo jagata cukalel toksel hokku ɗum gorko ɗum ɗon woni ko moƴƴani ɗum woni janggo e jaam jiiya jomum mawno adda ɗum ga en jomum mbiya yo jomum faala hara taw foof ko enen mbaɗiɗo juuɗe men tubakoɓe dal koɓe gaddenen ko hay e nder an sa hokki neɗɗo cukalel toksel jategel duuɓi 12 13 hokki ɗum gorko ɗum waɗi jomum mawno janggo e jaam wi yiiɗa gorko so jomum wi yiiɗa joni jinnamum ñoƴƴi ɗum hen joni mbiɗo wawi namdade ɓeeɗa wi hay ɗum moƴƴani min mi haalnima hol dalilu hol sababu yimɓe ne mbaɗanno ɗum ɓen mi haalnima hokkima yaru ɗon kam ko ɗon mbawmi haɗandema min o yaru mo dokkumami o wona forcé wonno ɗum ɗon ko pour enen par ce que nden en janggano école sa daari temps uji nden école alano toon mbawɗa jangguinde ɓinguel ma dewel kono defirte kono kaake lawƴirte holno jomum waɗirta comportement e dow galle mum yumum wawa jangguinde ɗum ala yummo kadi jangguinde ɗum kono so yeehi to kadi mo waw andodirde e famille o to e leñol ngol ɗo mo waw min jimmi andindema cukalel jarteguel ɗon anda ko woni yidde pour holɗum ngal ɗon dewgal wona cukalel ngel waɗi wona cukalel ngel yiɗani hoore muɗum ko jinnaɓe ɗiɗo ɗi ƴamodiri jinnaɓe noon potani wiide mi haɓɓini hen ndiyam tekkel walla tekkel ɗum ɗo ɓayde wona an jinnaɗo wona an yimmiraɗo hurtoyto toon ko min resoyte toon pour holɗum aɗa haɓanem tekkere podɗon accude ko hami mawna mi yiyano hooram mi yiɗano hooram ko ɗum no woni normal no tubakoɓe mbaɗata ni ɗum woni normal mi wona tuba kono no tubakoɓe mbaɗata ni ko ɗum woni normal e saabu ko ɗum woni mo ganda ay waaɓe no monni ko ɓen nayyi leñol ngol caggal hay so yiiɗi hay ko reeɗa o ganda on tubakoɓe gara kala ko gara ayi sa woto yi yimɓe fof no doga ko yimɓe halpulaar wiyata ko sa yi yimɓe fof no doga gara ndewa e mabɓe doga ɗum ko ɓoccode yakal neɗɗo woto culture goɗɗo arema tan gacca culture ma ndewa hen moƴƴani il faut jaggen ko gonɗen ko ganden ko gonɗen ko mawninen ko gonɗen ko teddinen ko gonɗen so tawi ko gonɗen ko moƴƴani pour holɗum eɗen nangga ɗum Samba ala ene moƴƴi ɗum moƴƴani haydara joni mi hokkuma mi namdoma ɗo hunde ko waɗi joni so tawi babira oɗo cukalel ngel ɗon resama a wi min mi haɓɓini hen mbiyam tekkere an gorko aɗa jogui duuɓi nogas min mboɗo yaari duuɓi 13 mi hokkuma yeru mboɗo yaari duuɓi 13 walla duuɓi 10 an aɗa jogui duuɓi nogas somi mawni so tawi mi yiɗani tan somi yi goɗɗo mo jimmi tami rewade hen joni mi hokkuma yeru ɓeyde mbiɗa moƴƴani mi jaɓinima moƴƴani ha joni mi jaɓanma seeɗa
kono mi arta a jaɓat kay ngati ko ɗum tan woni ko woodi ho enen nden hono no mbirumami ni joni kalmen jippinan tension seeɗa hakkude men nden hakkude neɗɗo e jinnaɗo mum nden woɗɗe école alano jangde nde janganoɗen nde ko jangde galle wonno sa nani pulaara ene wiya nene sa nani nene ko nehowo anani pular kala ko ari ne addi ko sababu muɗum ene addi dalilu muɗum ene adda yaru muɗum enen en mbi nene sa heeɓi ɓinguel il faut mbaɗa feere nehamo haw wawa andude no wurdata e nder société o ɗum tagui garɗen mbiɗen nene par ce que ko nehowo sen mbi baaba woni ko bambowo o wabat kala ko wone galle he wiya baaba kanko wambata kanko liggoto adda ñaamen kanko dartata so hunde dille galle kanko immoto kan hayso gujje nate galle kanko innoto sa daari hay nder cuuɗi men so tawi debbo e gorko leydi men nder suudu sa daari sa watti hakkille ko gorko hettata bangal damal kanko wabata kala ko wone galle pulaagu ene jogui mana pulaagu ne jogui nafoore kono noon il faut keɓen yardiyankoɓe immitiɓe pour wawa ɓamtude pulaagu ko ɗum mankiri eɗen par ce que surtout kala ko tubak addi sa daari hay enen wonɓe Europe ɗo sa yimmima ɗo immima Europe a yeehi Afrique kala ko nawɗa ko banggal comcol walla goɗɗum sa wi ko Europe guittuɗa ne wawno to ko Dakar ɗo coɗɗa ɗum kala ko guiɓuɗa ɓe mbima ko ɗum koko moƴƴi ɗum moƴƴani par ce que jahan ha mbaɗen créé gonɗinen culture janano gaccen culture meɗen enen ko mbaɗen ɗen kono moƴƴi il faut jaɓanen ɗum noon fof mi salaki ɗum min calimi ko mbiɗa ko mbaɗen ɗen kono moƴƴi ko mbaɗen ɗen ko moƴƴani jogorani moƴƴude yimɓe heɓe mbasi hen pittali muɗumen saabu ɗum ɗon holno cukalel jartengel duuɓi sappo e ɗiɗi wiya yo hokke gorko leldo e gorko dañi ƴette hen reedu funne jibinde hen o maayi gongni kala maydo tawde balle mum ko gasi kono ɗum ɗon ne saabi mayde jomum ko ɗum saabi ɗum ala ɓeni mbiɗa ko Allah balle mum gasi kay e balle mum gasi kono ko ɗum ɗon saabi ɗum no ay kala ko jiiɗa waɗi sababu hay mayde ne waɗi sababu kala ko jiiɗa e aduna ne waɗi sababu bawɗo wonde hen fof dal min dal gandu min dokkami conseil yimɓeɓe dokkami conseil kala ɓi pullo ɗum woni jiiya woto accu leñol mum mi salaki ɗon kono ɗum ɗon ndiɗo oɗo aadi wondi ko yooɗani moƴƴani ɗum woni jiiya jomum mawno janggo e jaam wiya kaari de jaɓani resede kaari de woppi gorko mum kaari de ko joldi mawgu wona joldude mawgu ko onon jinnaɓam ɓe nanni kam e dewgal nde mi anda haydara nde mi anda ko woni yidde mi anda ko woni yiɗede nanu ɗon kam e dewgal jomi mawni mi andi ko woni yidde yiɗede mi yalta hen aɗa wawi haalde eɗen ɗo ha janggo aɗa wawi haalde ha tam joni ay onon ko no mbayɗon ni min hakke no mbayɗon ni welani kam onon innirooɓe hoore mon ɓiɓɓe fulɓe ɓe te pulaagu neɗɗo so woni pullo tan ko golle e balle an Samba an kalmo yima daariguel dow ha less ene andi an pulaagu mo mbiyata ngu hol fof to pulaagu wone maɗo Samba mata yani no mbaɗa ni holto pulaagu wone maɗo hen sa yiiɗi mbiya komi kangaɗo ka kangaɗo kay ko kaltaɗo ɗum ko haaguede e fuyre foof ɗum ɗon ko puyɗam ni waɗiɓe min mi puttinaka ko kalta ko mi wondaka ɗum aɗa wawi haalde ko belɗa kono ko kalmi ko koko ɓorotako koko diida onon woni porɗe ko ɗum puuyi ay neɗɗo puyɗo famdirta so yiiɗi puyɗo famdirta haal ko jiɗɗa haalde fof so yiiɗi kono kam waɗi joni ko waɗi babiraɓe yahoɓe Afrique ɓe ndesa toon cuhlon tokson gadda ɗumen ɗo cuhlon ɗo gona ɗo duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati ganda hakkandin ko wone dow muɗum ko goppa worɓe ɓe sa yettima ron tan a ari a addi kalis haysin no joguiɗa ko haysin ko fedde baba men jaaha toon ndesi a cuhlel keccel gadda ɗum ɗo hen sa yettima ɗum ɗina cuulel ngel so yiron wonno jinnaɓe jiyeɗa an aɗa jogui kalis ha gandi ko oro gummiɗa nanna ɗum hen ɗum ɗon onon mbaɗi feere ha cukaɓe ene naate dewgal ngal par ce que immotoɓe ɗoɓe ene jaaha Sénégal walla jaaha Afrique ene ndesato ene gadda kalis mum ene ndesa cukaɓe onon gonata Europe ɗo mbatto ɗon hande ganela janggo canjon comti jahon domo poto ɗon potoji joɗɗi mbaɗo ɗon gueɗe joɗɗe fani gayna il faut mi haalana par ce que onon poto ɗon photo joɗɗi tawi kadi gurdam moɗam réellement wona noon wayi cukaɓe jiiya ɗum ɗon mbiya ha oɗo babirade kam so nawi kam ɗo minne kadi man waw wurde no gurdam ɗo no jeeraɓe kadja wurdata ni walla ko wayno noon cukaɓe ɓama oɗon influence gara babiraɓe gara ndesa ɗum ɓe nawa kamɓe kadi ɓe salo salade ko waɗi babiraɗo so yeehi toon resata mo foti resde o resata ko cukalel par ce que ne yiiɗi wurde kañum kadi cukalel ngel noon ko babiraɗo wuuri ha foti no foti ni ko wuurata babiraɗo ne yiiɗi wurde resa cukalel ngel addanta ɗum wasde salade ko batte moɗon yo res guiƴum babiraɗo yo res mo foti resde cukalel res mo foti resde
bandiraɓe kala ala Samba ko amon mo jaɓani famde ayan amon mo jaɓani famde ba et puis ko babiraɓe ɓe tan mbaɗata ɗum ko babiraɓe ɓe tan mbaɗata ɗum jaaha gummoɗo jaaha Afrique ndeso cuulon keccon gadda ɗumen ɗo janggo jaam wona yiɗi min kay mi addiɗo debbam mi addiɗo joom suuda mi jaɓananimi woppi ham dani weddi a weddete sa waɗino ko ponnoɗa wadde ko a weddata hakkudami Allah haysa naate dode ñiwo mi jaɓata a famora wonde ko puynam ɗam ko puynam ɗam haɗatma famde min tawi fuuyi onon o mbaɗata influencier mon mbattono hay tiktok mo mbatton tiktok oɗon mbaɗa live uji oɗon mbatto cumci joɗɗi oɗon kaala haalullaji belɗi sabu neɗɗo sa yiiɗa hoore ma debbo yo yiɗi hoore mum gonga debbo yo yiɗi hoore mum yo ñamtu so yiiɗi onon mbaɗata influencé kono babiraɗo baba gonɗo fof ene andi to en foti tan yaade to foti yaade to babiraɗo ne foti handinde foti haade joni onon yo haatan to foti haade gonga babiraɗo foti haade soɗon mbaɗa live uji mo gonga soɗon mbaɗa live tiktok kalne cukaɓe rewɓe wonɓe Afrique ɓe holno woni réalité ɗo holno woni gonga Europe holno gurde tan il faut kalnomɓe so tawi wona batte gurdam ɗam noon ceeɗa ɗum ɗo ala haydara la ko ɗum ɗin hen kamɓe babiraɓe soɓe jeeyi toon ko kamɓe mbaɗatni hakkandi ne jeeya jomum ne waɗani hen ene ɓorno ɗum ɗo dolakaji muɗum ne wiya oɗo de hakkandi ɗum ko caggal leydi ko jontaɗo debbo ko dewgal min somi jogui ɓinguelam hay so tawi mo jogui 16 ans so gorko ari ne yiiɗimo eyi wonno ala hakkille ɗum waɗi noon min tawi wasa jogade hakkille min tawi ɗum waɗi noon sa wi babiraɗo gadda foof dokka ɗum mbima wono ko ala hakkille debbo ne yayi mawgu debbo mawgu ene yawi mawgu so mbiyami mbiyen debbo ne yayi mawgu hay dara yawani mawgu oɗon ko ɗum gorko no wawi hebde 50 ans ene wawi hebde 50 ans jo resa ɓinguel cukalel gandanɗa to jogui ko 18 ans hebde kala jiiɗa ɗum nder mataw ko dewgal force walla dewgal kalis kono wona yidde minen fulɓe min meeɗa force wona yidde dewgal enen tan portar dewgal enen fulɓe tan portar dewgal hollam hokkam yeru ɗi sam enen maayi yummiraɓe yo Allah yaafu mo pommi wiide ɓe sa ƴeewi nder temedere hen capanɗe joyi foof maayi ko tekkel haɓɓa a yidde kaltonɗo haala yidde ko yidde arata koye nder dewgal yidde arata caggal dewgal ala neɗɗo kay ma jindira mum jiiɗa ɗum ndesodiron yidde arata koye nder dewgal sa daari hay nder mamiraɓe sa daari hay nder mamiraɓe woden nde ngallon dewgal jutta balɗe ngallon dewgal jutta balɗe men ndesodiri ha joni ɗum ko dewgal fat ɗum ko nden Samba ɗum ko nden ɗum ko nden ay nden ayene won probléme en aduna foof ne ɓoosa hay dene enen to jooɗinnan gila hanki ɗo ha jonko ɗon jooɗɗen ɗum waɗi ko leñol men ngol mbimami ɗum waɗi kal garɗo wirto men ɓenne enen en ɓosata to jooɗɗen ɗen ɗum tan jooɗɗen culture men gila hanki to jooɗɗen ɗo ko ɗon tan jooɗɗen garɗo foof ɓoosa ɗum ɗina change cosaan mum walla waɗa won certain gueɗe enen noon to jooɗɗen ɗo ko ɗon tan jooɗɗen so mbiyanira mbiyen ko daadi mamiraɓe hanki haaɗi ɓe yaltinan ko bammaɓe arade wi o ande mi habbinima an e kaari tekkel haɓɓe maya e ngallon dewgal jomunen mawno ma mawnude enen noon en changera ko ɗon tan jooɗɗen ɓeɗo ɓe mbiyata ɗon ɓe ɓen jibini waliwaɓe ndeysan ko goori jolɗoɗo yurmum yafom cosaan yaada koye ɓosan Allah ne andi ɓe mbiyata porsaɓe ko ɓen jibini waliwaɓe hande ɓe lukoteɓe nder aduna ɓe foof wona forcé dewgal yidde arata koye nder dewgal ɗum wona yidde dewle nden ha yidde wotere ala hen dewle nden foof sa ƴeewi mbimani ko bama nangati juguma yaaha hurtinoyma ni tigara ko babiraɗo resere toon dewle nden ha yidde wotere ala hen ko dewle joni mbaɗi salli ala Mouhamadou dewle joni mbaɗi yidde salli ala Mouhamadou on pamodirtako ko onon an ko an wonmo pamodirta an wonmo ala woni probléme ma mbayɗa comme no ƴakkuɗo claise ɓe ni a famodirta ko an wonmo pamodirta Samba sabu an wonmo jaɓani heɗade an wonmo jaɓani heɗade ko kalanno gasi wonon aɗa andi ko kalanmi hoko gonga ko an hette lobugel ko mawɓe mbiyata an hette lobugel ɗum waɗi calɗa famde mbimi calɗa famde ko kalanmi ko min mi wawa jabde ɗum par ce que min sa wawa wiide ɓama culture am aɗa wosso ɗum e non mi wossani walla culture ara mbimam ko enen ko mbatten ko ko culture men kono culture men o fewani ene feewi wonto feewi en ndi fewani ko sahi haydara fewani ko waɗi sinnen fewno en goppata ɗum ndewen ko woɓɓe ko gaccen public o waɗa jugé maɓe ñaw public o ma ñawo ɗum noon bandiraɓe on calminama no feewi e haala ka waɗi fayida yooɗi feewi on calminama ha gongol inchallah goto foof inni mon yettode mum gongol ko bandiraɗo debbo lurdaɗo o way comme no ƴakkuɗo classe ɓe ni on wonde hewde caɗele mi yani satti mum kono min noon ko banggal culture men gonmi ko toon gonanmi hay goto wawa hayso naate dote ñiwa o wawa yaltinde kam noon soko Allah ne andi min ko toon gonmi kala pulaagu yeeso mi salmini goto foof inni mon yettode mum jarama